بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Ɗen geli ko dambugal hajju ngal wonnoɗen e muɗum, en muutoyke e maggal e nde deftere meɗen Al-Mulakhasul Fiqhi, nde karamokojo meɗen mawɗo moƴƴini, Cheikh Sani Al Fawzan Al Fawzan. Yo Allah fooɗu balɗe makko ɗe, moƴƴina battal men en fof. E darsu men mo sakkitiɗen janngude on e nde deftere ɗo, ko fii haɗaaɗi wonande harminanɗo hajju ma umra. Ɗi o haɗa tawa hara hiɗi daganinoomo law. Kono ɓay o naati e ngal dewal ɗo, ɗin ɗon o haɗaama ɗi taho haa tuma o timmini dewal ngal. Wiɗen dewe ɗen ko waɗugol waɗeteeɗi ɗin, woɗo woɗeteeɗi ɗin. So on tigi waɗi tun waɗeteeɗi ɗin, o waɗaaki woɗeteeɗi ɗin, woɗeteeɗi ɗin ñaamay ko waɗi waɗeteeɗi ɗin kon. En jantinoɗi ɗo, ɗi buy e majji, no jeyaa e ɗi jantiɗen ɗin, wonde daganaaki gorko wo debbo wo, si o anniyanike hajju ma o anniyanike umra, fembugol leeɓi makko ɗin ma meka ɗi. Kala kadi fuɗi e ɓanndu makko ndu. Ko wan noon kadi pennutugol peɗaali makko ɗin, haray daganaaki mo. Gorko on tun no hertori wonde no harmani mo, o suumugol hoore makko nden, o suumira nde ko e wano concol, imma wano kufune, ma wano tikkawol, ma kala ɗo ko tawata no notondira e hoore nden. Wiɗen haray sorgol wano e suudu, ma ɗuworgol waado, ma rondagol dongal, ɗum no fof haray hino dagi. Ko wano noon gorko on, kañum hino haɗa ɓornagol conci ño'aaɗi ɗin, ño'ida e tere ɗen, woni ko pantalon, woni ko dolokke nderjo, woni ko kaftane, woni ko silip. Ɗum ɗon fof haray gorko on kañum no haɗa ɓornagol, fannin o gaynaali golle hajju ɗen ma golle umra ɗen. Amma sonnaajo on, o ɓornoto conci ɗi o faalaa o, yo taw tun hara hiɗi surri mo. No jeyaa e ko ɓe haɗa kamɓe ɗiɗo noon, gorko on e suddiiɗo on, memugol uurateeri. Uurateeri wo uurateeri, memugol ɗum waɗa ka ɓanndu muɗum, ma waɗa ka conci muɗum, ma ara lunno, ɗum ɗon fof haray hino harmani ɓe ɗo e ɓe gaynude golle hajju ɗen ma golle umra ɗen. Ko wano noon kadi, kamɓe ɗon ɗiɗo noon, haray hiɓe haɗa waañugol kulloy buruure wonkoy ka leydi koy, ma waañanegol. Woni on tigi wallu, woni on tigi waɗana, no o gerdi o, no o gerdi, haray ɗum ɗon hino harmi, haa tuma o gayni hajju ngun. No jeyaa e ko ɓe haɗa kamɓe ɗiɗo noon, gorko on wo, suddiiɗo on wo, humugol dewgal, ma humanegol dewgal, fewndo ka on tigi woni e gollude golle hajju ɗen ɗon, ma golle umra ɗen. O okkitirta, o okkataake, o okkitirtaake. Ɗin ɗon fof na yo waɗu haa tuma o gayni golle hajju ɗen ɗe. No jeyaa e ko ɓe haɗa kamɓe ɗiɗo noon, gorko e debbo yiidugol e ndaɗɗudi. Woni hay si ko ɓeyngu makko, fewndo ka o harminani hajju ɗon ɗo e o gaynude, ma o harminani umra ɗon ɗo e o gaynude, no harmi e maɓɓe ka ɓe yiida e ndaɗɗudi, e no anndirɗen noon hakkunde gorko e sonnaajo muɗum. Ko wano noon kadi no harmi e maɓɓe, e ɓe bakondirgol, ɓe mowlindira fii dakmitagol. Hay ndaarindirgol, ndarɗe dakamme, memindirgol, memondirgol dakamme, mowlindirgol, lunnondirgol, ɗum ɗon fof haray hino harmi, sabu ɗum ɗon waɗay wonno haa on tigi hewtoya ka ɓuri hulɓinaade ɗon. Ɗiɗo wonno ɗi jantiɗen ɗo, ɗi tawata hajjoowo on o haana waɗugol ɗiɗo, himo haani rentagol ɗiɗo, fannin o gaynaali hajju ngun ma fannin o gaynaali umra makko on. No jeeya e ko on tigi hana wadde e dukdugol e yimɓe memmigol tun, dukowi e sonkowi mere fus. Ata e woɓɓe no sonka, tawa ko fi wuppugol, ma ko fi natugol ka hurgo, ma ko fi weƴƴitugol gatoy, ma ko fi ñaamete, o ko min woni yeeso ma, o ko an woni yeeso an, o an a annda ko fewndi, o an a tawa yeddondiroy kuy, tawa ko intérêt hoy, kuy yona ko taske. Yeddondirgol ka sabu ɗum ɗon, haray wona ko dagi. Amma hara ko débat fi mas'ala diina, jilɓi yeddondirama, hi, ko honno wiɗon e ɗum ɗo, menen ko men yi ɗum ɗo, ko men andi ka defte kon ko wonde ɗum ɗo dagaki. Woɓɓe na o, menen nano men faamiri. Na ɓe ɗon ha gonga kan yalta. Yimɓe ɓe naftora ɗum ɗo ella ala e muɗum, haray no haani. Ka yimɓe ɓen tumbondiri wo, tawa ɓe naftoray telen ka diina maɓɓe. Ɗum ɗo woni ko jantinoɗen e darsu meɗen feƴƴuɗo. Fayda ko jangeten yeeso ɗo kon fuu, fayda ko fillitagol, ko tentingol, ko janga ɓaawo ga kon. Hande ko dambugal, fii golle gaseteɗe gollede ɗen ñande jeetati donkin, no wi'e yawmu tarwiya. E golle golleteɗe ɗen ñande jeenayi donkin, ɗum ko yawmu Arafa. Babun fi a'mali yawmi tarwiyati wa yawmi Arafata. Innal ansaka allati yuhrimu biha al-qadimu indama yasilu ila al-miqati thalathatun. Al-ifradu wa huwa an yanwiya al-ihrama bil hajji faqat wa yabqa ala ihramihi ila an yarmiya al-jamrata yawma al-eid wa yahliga ra'sahu wa yatufa tawafa al-ifada wa yas'a bayna as-safa wal marwa in lam yakun sa'a ba'da tawafi al-qudum. O wi ɗe golle golleteɗe ñande jeetati donki e ñande jeenayi donki. O wi en andu noneji hajju ɗi arɗo fokkutuɗo yahugol Makka ɗi o anniyotoɗi, si o hewti nokkuji ka anniyeteɗon, ko ɗi noneji tati, ko dewe tati, yani dewe hajju tati. Ko goto e ɗin ɗon o anniyoto. O anniyata ko ɗiɗi non nde wotere. O anniyata ko tati non nde wotere. Ko yo suɓano ɗon hoore makko, ɗiɗo tati ko honɗum o ƴettata. Ɗin ɗon tati non fof hiɗi dagi. Fof ɗi yonay. Ko yeddondira ko hongo e majji ɓuri moƴƴude. Ɗi fof hiɗi moƴƴi, kono no woodi ton premier qualité e deuxième no gasa e troisième qualité. Imam Maliki wi kanko ko ifrad on ɓuri moƴƴude. Yahugol waɗa hajju ngun tun, arta, yahitoya kadi waɗoya umra. O waɗi ɗum, o wi ɗum ɗon, walkugol ala ton, ñootugol ala ton, fidiya ala ton, huunde ala ton. Kadi ko non haaniri dewal be ko ya immano ngal digi maggal. Umra on immanoɗamo digi makko, yaha waɗa umra arta. Hajju ngun waɗana ɗum digi, tawa ɗum hayre wotere colli ɗiɗi. Amma Imam Abu Hanifa, o wi kanko ko ɓuri moƴƴude kon, ko wiyete kon qiran, ko jillindirgol hajju ngun e umra on fof, anniyoda nde wotere, golla golle ɗen nde wotere fof. O wi kanko ko feeñi kon e hadisaji ɗin no nelaɗo hajjirno non, ko non o hajjirno. Amma Imam Ahmad e Imam Shafi'i e ahlul hadith ɓurɓe ɗuɗde ɓen, ɓe wi ko ɓuri moƴƴude kon ko tamattu o. Ko woni tamattu on, ko on tigi naatiri umra on, so gayni umra on, o firta ɗum ɗon o gayni, o itta o ɓorno conci makko wowuɗi, ɗi o wowi ɓornade ɗin, ha ñande jeetati, donkin si wiyama fokkitama Mina, o naata o ka hurgo o looto ha o laaɓa, o ɓorto conci makko ño'aɗi ɗin, o waɗa wudere nden e wana nden, o inna labbayka allahumma hajjan, Allah mi notike ma non waɗugol hajju ngun. O yaha o waɗa hajju ngun ha gasa. O ɗo e waɗɗo qirano on hiɓɓindiri Hajju ngun e umra on, ɓee ɗoo no fawii ɓe hirsugol dammol. Fii honɗum? Ɓe heɓi piiji ɗiɗi wuggantenooɗi taƴanee biye. Ɓe heɓi ɗum e nder laawol gootol. Biye gooto heɓanii ɓe ɗin ɗon ɗiɗi no moodi, tawi añan miskiino on kañum kadi heɓugol ɗon dammol ye. Ɓay ɗen anndi pellet coggu dammol kol e coggu biye on. Si heɓɓindiraama taway sinda coggu dammol kol ka. O wi'i ko ɗii ɗoo nooneeji tati woni ko fokkutuɗo Makka on anniyotoo so hewti ka anniyetee ɗon. O wi'i al ifraadu ko wi'etee weddingol ngol, tukulorɓe wi'ata telɗingol. Ifraad ko waɗugol gootum, fard, huunde wootere. Wa huwa an, ko ɗum woni nde o anniyotoo harminangol hajju ngun tun. O heddoto himo harmini ɗon haa ñande o bugoyi jamaraaru mawndu ndun ñande iidi. Ɗum ko ñande 10 donki, jamaratul agaba. So o bugoyike ndun ɗon, o fembi hoore makko nden, o wangike wangaango hajju ngon, woni wangaango waanjorgo ngon, o yahi hakkunde Safa e Marwa. Si tawi o attoraano yahgo Safa e Marwa fewndo ko o wangi wangaango hewtirgo, haray hande kadi o ittay non ko harminnoo kon wudere nden e waanaare nden, on tumaati o ɓorno conci makko ɗi o woowi ɓornaade ño'aaɗi ɗin. Orde ka o anniyi, o wi, "Labbayka Allahumma hajjan," ɓay ko hajju tun o nooti. Orde ka o anniyi ɗon, haa ñande 10 donki, o bugoyi jamaraaru mawndu ndun, o fembi. Hay si ko ɗin ɗon ɗiɗi tun o waɗi, haray mo waawi ittude wudere nden e waanaare nden, o ɓorno conci makko woowaaɗi ɗin. Kono hakkundeere ɗon nden, juuti wo, raɓɓiɗi wo, o ɓornataa ko conci ño'aaɗi. Himo heddi ko harminanɗo hajju, ko o rentotooɗo kala ko wi'a harminanɗo hajju watta. No wonde e sonja, ha? Woɓɓe ko ɗum watta, kono a yi'ay ɓe tun annda. A taway wudere nden e waanaare nden no tuuni, a sikkay asa ɓe irtaaka nder leydi. Tentini woɓɓe goo ɓe faama no sella ka sooda conci peeru ɗiɗi. Tawa si ɗum ɗa tuuni, a waawi ittugol ɗum ɗon, ɓornoɗaa laaɓude ɗin, wuppaa ɗum ɗa kadi liila, nde ɗum ɗon, nde ɗiɗa kadi tuunoya, ƴetta ɗiɗa laaɓude ɓornoɗaa. Woɓɓe anndaa ɗum no sikka ko be ko wudere waanaare wootere pet ka haddiɗaa ɗum ɗon, ɗo kadi ko tuma gaynoɗaa hajju. Si ɓe re'i ɓe feƴƴata, yimɓe fof no ndaara ɓe. Ko waɗi fayda hannde no fanɗi waɗoowo ifraad? E nder hajjoɓe ɓen, ɓuri 95% e hajjoɓe ɓen, ɓe fof ko tamattu ɓe watta. Idan haray no wondi e sonja kadi, kara han on tigi wonirta on dumunne ɗon fof, tawa on tigi o wottinaali woɗa hay gooto e woɗaaji e ɗi harminanɗo hajju haɗaa ɗin. Ko ɗum waɗi haray no wondi e sonja seeɗa. Jooni noon woɓɓe ko waɗirta ɗum, wonaa wiigol ko ɓay ko Almaami Maaliki wii ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ɓe waɗirta. Ko ɓe waɗirta ɗum ko doggugol fii ta ɓe hirsu dammol. Jooni noon, ɓe inna ɓe, "A, onon on waɗaali umra." Ɓe nganndi wano iwgol ka men ga, taƴa biye digi yahugol Makka waɗoya umra, ɗum naa mo bee welani fii. Heɓugol visa on welaa fii, heɓugol biye on welaa fii. Kono ɓe watta, ɓe acca haa ɓe gayna hajju ngun few. On tumaati ɓe ƴetta oto, ɓe yaha ka wiyetee Tan'im ɗon, ma ɓe inna Masjidi Aisha, ma Masjidi Umra. Ko inɗe tati, kono ko nokku gootum, ko nokku gootu inniraaɗen innde ɗon fof. Ɓe yaha ɗon, ɓe yoɓa 20 yahugol, 20 mbuuɗi Makka ɗin yahugol, 20 artugol. Ɓe yaha ɗon, ɓe anniyo waɗugol umra, ɓe arta, ɓe waɗa umra. Ɓe inna menen kadi men heɓi ɗo umra. Ko ɓuri sellude kon e konnguɗi Imam Maliki ɗin ɗiɗi, ko wonde hay si ko ɗum ɗon on tigi waɗi, no waɗɗi mo ittugol dammol. Ko ɓe dogunoo kon haa jooni ɓe daɗaani. Fii kar riwaya goo no woodi wiiɗo, haray dammol waɗɗaaki. Jumhuur en kam fof no wii haray dammol waɗɗaaki. Kono Imam Malik no wii, ɓay tun a waɗi voyage gooto, a heɓi ɗen ɗon dewe ɗiɗi non, hajju ngun wo umra on wo, an anndi ko umra attorta sakkitora hajju, an anndi ko hajju attorta sakkitora umra, no gerɗaa o. Yo won tun koye voyage gooto waɗɗaade kanji ɗiɗi, haray dammol no waɗɗi ma. Kono ko selli kon haray dammol waɗɗaaki on tigi. O wi wal qiran, ko wiyete qiran kon, heɓɓindirgol ngol, wa huwa an yanwiya al ihrama bil umrati wal hajji ma'an min al miqati. Ko nde o anniyoto umra on wo, hajji on wo, kanjiri ɗi non, ka nokkuji ka anniyete ɗon. Wa hadha amaluhu ka amalil mufridi. Oɗo waɗɗo ɗum ɗo golle makko ɗen no wawa golle o yaɗanane waɗɗo hajju ngun tun on. Illa annahu yajibu alayhi hadiyu tamattu'i, si wona ko sendi ɓe wo, kanko no waɗɗimo waɗoygol hadiya, wano waɗɗo tamattu on waɗirta hadiya on non. Kono non tun sendi ɓe. Kono golle maɓɓe ɗen fop ko gootum. O mo jantiɗen ɗa waɗɗo ifrad. So wi labbayka Allahumma hajjan, himo notade ha o hewta Makka. O wango wangango hewtirgo. Simo faala o yaha ɗon Safa e Marwa fi hajju ngu. On tumati o heddo ɗon, himo horminani hajju ngu. Ha ñande jeetati, o immo, o ƴawa ka oto ma, o seppa, o yaha Mina. O juula ɗon fana e alansara, e futuro, e geeƴe, e subaka. Si weeti ñande jeenayi, o immo, o yaha Arafa. Kanko andi ko oto o yarata, kanko andi o seppay. So hewtoye Arafa, o ñalla Arafa ton, o juula ɗon fana e alansara, hiɓɓindiraɗi ɗuyta. O heewa du'agol. Tentini si woni alansara on heewi hakkon ɗon e nange mutugol. Toro ɗon Allah, wulla ɗon e Allah moƴƴi, sabu na Allah yurnoto ɗon ndaara yimɓe Arafa ɓen. O inna malaika ɓe ndaare. Yon sikka ko onon tu woni mi rewde. Ndaare tagore an, ndaare jiyaaɓe an. Ɓe no iwri cenɗe fuu. E leydi ndi mi tagi ndin fof alaa ka ɓe iwa. Ndaare ɓe fuu no sanfiti ko e muɗum, hay gooto waɗa kufune worɓe ɓen fof. Ɓe fof no wowla ɗengal gootal, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka." Ɓe fof no dari e henere wotere, terrain gooto. No rewa mi, no noddanmi. Awa mi waɗi on seede wonde ɓe ɗo fof mi yaafike ɓe. Nde ñande, tamo welsindo, la sallallahu alaihi wasallam maaki du'a on fof ko ɓuri moƴƴude, ko du'a ɗo on ñande Arafa. Kono so on yii woɓɓe ko gerata e ɗum, on taway a sikkay tourisme yaagal tun ɓe yehi. Idan ɓe ñalla ɗon, si woni nange muti, ɓe immo ɗon, ɓe arta Muzdalifa. Si ɓe hewti Muzdalifa, ko ɗon ɓe juulata futuro on e geeƴe on, ɓe hawtita, ɓe ɗuyta geeƴe ɗen. No moƴƴi ɓe waala ɗon, haa ɓe juula subaka on. Si ɓe juuli subaka on, si newike yahugol ka wiyete Mash'aril Haram, pellunno ɗon, takko juulirde, ka sengo dow juulirde, funnaange juulirde nden seeɗa, funnaange ñaamo. On tigi yaha ɗon, o daro, towna juuɗe makko ɗen, o toro ɗon Allah kadi moƴƴi, o wulla. Wulla e Allah, yo Allah yaafo mo boneeji ko waɗi kon, sabu na o rewi e lowe ɓaleeje buy. Mo Allah juutini balɗe muɗum fewndo o zamanu men ɗo, aray piiji buy jillondiri. On tumaati si gite ɗen laaɓi, o immo ɗon non o arta Mina. So hewti ka Wadil Muhassab, aynde no ɗon, sino newo o gundugol ɗon, o gunda moƴƴi. Si newataako, ɓay wonde haray ko ɓiƴƴo, haray ko ittumi tippa. O waɗa ko o mari feere, kun la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. O fewna ɗon kisan, o yaha ka Jamratul Aqaba, ko ndun jamaraar ɗon heedi Makka, ko ndun o sakkitoto hewtugol, ɓay ko to o iwri, ko to so ko ndun watto hewtude. O hewta ɗum ɗon o feƴƴa, o hewta hakkunde en ɗon o feƴƴa, o hewta mawndu sakkitiindu ɗum, heeddu Makka ndun, o bugo ndu kaaƴe jeɗɗi. On tumaati o fembo, simo faala, o kontina ɗon, o yaha Makka, o wangoyo wangango hajju ngon. O hoota noon ka werde makko Mina. Himo newnana nennugol wangagol ngol, o yiltito ɗon kisa o hoota ka o weeri toon. Hara, si tawi ko hettowo layya, ɓay oɗo ko hajju ngu tun o anni, ko si ko hettugol layya, sinano hunde waɗɗaki mo. O yaha, o naata, o looto, o ɓorto wudere nden e wanare nden, o ɓorno conci makko ɗin. Ɗum ko ñande 10 on ni, ko ɗum woni golle ɗen, hara heddi ko juulugol e toragol Allah, janto inde Allah, wona ka tanti mum ɗon. Ñande 11, si woni ha nange dirti e hoore, ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono ɗum noon système ji ɗi fof sansanoma jooni. Woɓɓe bugura e bimbi, woɓɓe bugura e jemma, bugura e ñalorma, no waɗa organisa pays ji kaari, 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 ɓeɗo ko leere kaari yahata. Ɓeɗa kadi ko leere kaari, fii ta ɓiƴƴodiral ngal ɗuɗu toon ha wonkiji bona e muɗum, wano wowno waɗirde. Almi ko ɓuri moƴƴude kon ko bugagol tuma nangen liiƴi e hoore. Nden ñande, ñande 11, o ƴettay kaaƴe 21 ko ɓuri fanɗude kon. O yaha toso ko ndun atto hewtude, o bugo ndu kaaƴe jeɗɗi, hayre be, o wi'ay, "Allahu akbar," so bugo hayre nden. O eto nde futtoya e nder ko maha kon, hara na yo nde yiltito e makko. Wona be fiɗugol potowal waɗangal hakkunde ngal na obligatoire, ko yettun hayre nden yana nder ton, wunto nder ton. Haa o timmina ɗen kaaƴe jeɗɗi, o feƴƴa e ndun ɗon. So yahi haa o feccoyi hakkunde ndun ɗon e ndu heeddu ɗon ndun, o towna juuɗe makko ɗen, o fewta Makka, o toro Allah moƴƴi. Yo Allah yaafo mo bakkatuuji makko ɗin, yo Allah hokkoro mo moƴƴereeji ɗin fof. O wattora ɗon julɓe ɓen kadi. So hewti ɗin muru ndun, ko ndun woni wustaaro ndun. Ɗun ɗon kadi o bugoranno, o bugorno ndu ya noon kaaƴe jeɗɗi. Hayre be o wiya, "Allahu akbar." Ko ɗaɓɓa kon ko ngol konngol, "Allahu akbar." Yo anndu na seytaane woni e bugaade ɗon, wona Ibliisa, wona Fir'auna, wona bandiru goo. Ko ñentingol ko baaba meɗen, Ibrahima ko wanno kon, eɗen dewe na sallallahu alaihi wasallam ari ñentini ɗum ɗon, yo anndu ɗum ɗon haray ko dewal, imo wadde, ko sabu Allah woni e waɗirde. Ɗoftagol Allah, Allah wi, "Ya bugo, ya bugaade," annda ko fiyon ɗum. So gayni ɗon kadi mo fokkitan tataɓuru ndun, ɗon kadi o, so fecci hakkunde o du'o. So hewti mawnu ndun, o bukke ndu kaaƴe jeɗɗi, haray na yo du'o ɗon hannde kadi ko yo yilto, o hota ka werde makko. Ɗum ko ñande 11 ni. Ñande 12 kadi ko noon o gerdata, ko gootum alaa ko serti. Si mo hawji yo, si, o bugike yo artu Makka. So hawja mo faala yo baraji ɗin ɓuru timmude, o wona kadi ñande 13, ɗon kadi o acca haa nangel liijo e hoore, o ara o bugo ɗi tati noon, o nanngalal makko o hoota Makka. Haray so hewti tawi o hari o wanginoke wangango hajju ngu, awa. Si tawi hari o wangaki wangango hajju ngu, o hewta o wango wangango hajju ngu, haray ko wiyete hajju kon timmiri on tigi. Joni noon, oɗo ko waɗɗo ifrad on sifiɗen ɗo fi muɗum. Waɗɗo qiran on kadi ko ni waɗirta hay hunde ala ko serti. Ko sendi ɓe wo ko oɗa kañum dammol no waɗɗimo, oɗa kañum dammol waɗɗaki ɗum. O wi, "Wat tamattu," ko wiyete tamattu kon, "wa huwa an yanwiya al ihrama," ko nde on tigi anniyoto harminangol bil umrati, umra on wal, "wa huwa an yanwiya bil umrati," kanko nde o anniyoto harminangol umra on, minal miqati, ka nokku ka anniyete ton ka miqatuji. "Wa yatahallalu minha," o sorto e muɗum, o datto e muɗum, o dagintinno e mum, o ɓortondira e muɗum, "iza wasala ila Makkata," si o hewti Makka, "bi adai a'maliha," sabu tottugol golleji umra ɗi, "min tawafin," immorde e wangagol, "wa sa'yin," yaago Safa e Marwa, "wa halqin," ma fembugol hoore mum nden, "aw taksirin," ma mekagol raɓɓinɗinna. "Summa yatahallal min ihramihi," refti on tumati o dagintinno e harminago makko ngon, bi mana ko tawata ko harmirno e makko ko fihi mo harminani umra, ɗum ɗon daganike mo hande kadi. Ɓorde e conci ño'aɗi ɗin, joni imo wawi ittugol wudere wana nden, o ɓorno conci makko ño'aɗi ɗin. No jeeya e ko harmuno e makko fihi mo harminani umra on, ɓeyngu makko, si tawi hari ɓeyngu makko, imo wondi e ɓeyngu makko, ɗo ngara imo wawi sannade sonna makko no faalirawo, wujagol urateeri, meka gongol, femba gongol, e ko harmuno fi umra on ko fo hara e daganike mo. On tumati wa yabga halala, o heddo himo dagi. Mo dagi na anuma ko dagagol ñaamegol dey. Ani kono himo dagi waɗugol ɗi piiji lintaɗi ɗo fof. So wona l'islamu harminani wonɗo o wonɗo ɗin. Fewndo o fewndo, ko ɗin ɗon tun woni dagortako fi ɗum ɗon. Ila an yuhrima ha tuma o harminanoy kadi bil hajji, hajju ngun. Ha tuma o harminani hajju ngun, no gasa ko ñande jeɗɗi, jemma jeɗɗi no wetude jeetati. Joni ko ɗum ɓuri heewude yahugol Mina, ko ka jemma yaate. Ko waɗi otoje ɗen ko ɓe wonno ko raddayn, ko yo ɗe naɓu woɓɓe goo, ɗe artana woɓɓe goo. Ɗe wawata naɓude yimɓe ɓen fof nde wootere. Ko fanɗi o, ko fanɗi on tawa e hajju, tawa e 2,5 million yimɓe no woodi. Wonde tawa e 3 million hajjiyankojo. Hakkunde iwɓe yaasi e wonɓe nder ton. Jooni noon, eggingol ɓee ɗoo fof, itta ɓe e nokku, naɓa ɓe e nokku, nde wootere, ɗum naa ko weli fii. Ɓay koye tarawje wona e reweede, haray embouteillage no woodi. Ko ɗum waɗi, woɓɓe immoto jemma 6, 7, no weetude 8, wonde ka geeƴe juula, wonde ado geeƴe juuleede. Groupe go ko ɗon woni yaade, ƴawa ka kaaruje, ɓe naɓa ɓe ka werde, ɓen ɗon cippoyo, kaarje ɗen arana kadi woɓɓe naɓa. Kaarje go yaha e laabi tati, goɗɗe go laabi ɗiɗi. Jooni noon no wayi o no wayi, nde wi'a jooni awa en fokkitii Mina, kanko waɗɗo tamattu on, haray ko yo naatu ka werde makko ɗon ka hurgo o looto haa laaɓa pos Makka ɗon. O itta wudere wanaare nden o wallina to, o itta kan, ko o ɓornino kon, conci makko ɗin, kaftaane on, tuuba mban, silippo on, kufune on, débardeur on, fof o ɓorto ɗum o wallina ka hurgo ton, o ƴetta wudere nden o haddo haa moƴƴa, o waɗa sentiriwol makko ngol ɗon, o watta wanaare nden ɗon. O inna labbayka allahumma hajjan, Allah mi nootike ma noon waɗugol hajju ngu. O immo ɗon, o yaha Mina. Hannde kadi, ka o hewti Mina ɗon, golle ko golletee ɗon kon e ko golletee Arafa e Muzdalifa e si artoyaama Mina, ko ko wiiɗen kon naane, hay huunde alaa ko serti hannde kadi. O wi, ko ɗum ɗo wiyetee tamattu. Oɗo kadi haray no waɗɗii mo hirsugol dammol. Oɗo no fowti. Ko waɗi no gasa wonde hajjoowo on hewtugol Makka ɗon e jeetati donkin immoyagol ɗon yaha Mina, no waawi balɗe 10 arano lombi hakkunde mum. No waawi wonde balɗe 15. Wano enen ɗo immotooɓe ɗo premier convoi. Premier convoi ɗo wonde no iwa ɗo ñande 13 sabbordu donkin. Wonde 14. Bon, ɓe yaha ɓe woni e Madina, haɗi ko yontere wonte e Madina. Kono jooni ko heewi kon ko balɗe 3, balɗe 4. O feƴƴa. Donc, mo waawi wi'egol ñande 17 haa 18 sabbordu donkin kanko hewti Makka. No heddanii mo ɗon jelu ɗon e yahoygol Mina balɗe 20. O hewti ñande 18, ko ñande 8 yahete. An ko balɗe 20. Ɗon wonugol ɗen balɗe 20 ɗon fof, ko wudere e wanaare tun waɗɗa, hara a sonjike. Tentini enen en wowta haddagol. Donc, ɗo noon si tawi on tigi ko tamattu o waɗi, haray mo ɓorni conci makko, himo ñaama, himo yara, himo jinda, si mo wondi e sonnaajo makko, Allah walli mo ko jom mbuuɗi buy, mo ɗaɓɓana e hoore makko chambre feere, haray haajuuji fof no marsude. Awa, si tawi ko njulaajo, mo waawi immaade ɗon o yaha Jidda o sooda conteneur ji, o waɗa ko faalaa o, si ko soodooɓe otooje, si ko soodooɓe piiji, no dagi, ina ella o, No dagi ka on tigi ɗaɓɓa ɓural immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haa ñande 8, ma ñande jemma 7 no weetude 8, awa o harminano noon hajju ngun, haray ko ɗum ɗo ɓuri newaade. O wi, "Wa afdalul ansaki huwa tamattu." Ko ɓuri moƴƴude e ɗi nooneeji dewe hajju ɗo tati, ko ko wiyetee tamattu, ko sakkitini jantagol ɗo ko, ko ɗum ɓuri fowtinde kadi. Fa yustahabbu, no yiɗa, liman ahrama, wonande on harminanɗo, harminɗo, mufridan, tawa ko o weddinɗo fii hajju ngun tun, aw qaarina, maa ko heɓindirɗo hajju e umra, wa lam yasuqil hadiya, tawa o soggaano hadiya o yooɓi, ko o hirsoyta kon, o yooɓaaki, o naɓoraano, ko mbuuɗi o watti ka jiifa makko o yehi. No yiɗanaa mo an yuhawwila nusukahu, nde o waylata dewal makko hajju ngal, ila tamattu, e waɗa ɗum tamattu. Wa ya'malu, o golla, alal mutamatti, e hoore, wa ya'malu, o golla, amala al mutamatti, golle waɗɗo tamattu on. Ɗum ɓuri moƴƴande mo. Fii honɗum? Sabu Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maa kono, si mi annduno law, ma si mi annduno lawnu ko mi anndi kon fewndo ɗo, la ahlaltu minha wala ja'altuha tamattu'an, wala ja'altuha umratan. O wi mi firtayno, mi waɗa umra. Yani ko tamattu mi waɗayno. Si mi annduno lawnu ko mi anndi kon fewndo ɗo, ko tamattu mi waɗayno. Nelaaɗo niisata waɗugol huunde, nde o woopu nde, nde o laawi nde mo waɗugol, o niisa ko hayno o waɗa nde, So wonaa hara ko nden ɓuri moƴƴude ka. Pellet, mi sikki alaa e ɗum. Wa yustahabbu, no yiɗana, lil mutamatti, wonande waɗɗo tamattu, aw mufrid, ma weddinɗo, aw qaarin, ma hiɓɓindirɗo. No yiɗana mo tahawwul, e waylugol ila mutamatti'in, Ndaa ɗo ko wiɗo. Wa yustahabbu li mutamatti'in. Mutamatti kayfa yatahawwal ila mutamatti? La. Ko haala doha kan woni ko filliti ɗo, waɗi khata matba'i. Ko woni ton kon, wa yustahabbu li mufridin aw qarinin tahawwula ila mutamatti'in. Wa halla min umratihi wa li ghayrihim min al mahalliyina bi Makkata aw qurbaha al ihramu bil hajji yawma tarwiya. Mashi. Wa yustahabbu, no yiɗana, li mutamatti, wonande waɗɗo tamattu gila ka fuɗɗoode. Aw mufridin, ma hara ko anninooɗo waɗugol hajju ngun tun. Aw qarini, ma hara ko anninooɗo waɗdo qiran, hiɓɓindirgol law, kono tahawwala, ɓeeɗo ɗo non ɓe waylitoyi, ɓe naɓi ila mutamatti, ɓe yahi ka mutamatti waɗi ɗon, ɓe anni jon tamattu, wa halla, ɓe dattini min umratihi, e umra maɓɓe on, ɓe dattini umra maɓɓe on, mi maana ɓe waɗi joni ko dagi, ɓe sorti e umra on few, ɓe wonti no ɓe wonirno law non. Ɓeeɗo no yiɗanaaɓe. Wa li ghayrihim, no yiɗanaa kadi e woɓɓe goo ɓe wonaa ɓeeɗo minal muhillina, immorde e dattinnooɓe bi Makkata, Makka ɗon, aw qurbaha, ma ko ɓatti Makka, ɓeeɗo fof no yiɗanaaɓe al ihramu, harmingol bil hajji, hajju ngun, yawma tarwiyati, ñalorma ɗon ɗuturu ma ñalorma fowtere, ɗum ko ñande 8 donki. Wa huwa al yawmu thaminu, ɗum ko ñalorma jeetataɓo on, min dhil hijja, immorde e donki. Li qawli Jabirin radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Jabiri wi'i, fi sifati hajji nabi sallallahu alaihi wasallam, fi sifa hajju, himo sifo sifa hajju Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Fa halla nnasu kulluhum," yimɓe ɓen foppu dattini ɓe fow, wa qassaru, ɓe meki, illa nabiyya, si wona Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, wa man kana ma'ahu hadiyun, e on mo tawata no wonduno e muɗum hadiya mum, neldaari mum, o addorno, o yooɓino neldaari ndin. Ɓeeɗo wonno dattinaali mekaaki. Falamma kana yawmu tarwiyati, saanga wonno no ñalorma ɗon ɗuturu ɗum, ko ñalorma 8 donkin, tawajjahu ila Mina, ɓe fow on tumaate ɓe fokkiti non, ɓe yaari Mina. Fa ahallu bil hajji, ɓe ewni non hajju ngun, ɓe ewni anniyanagol hajju. "Labbayk Allahumma hajjan." Ahalla ko ewnagol. "Labbayk Allahumma hajjan, labbayk Allahumma hajjan." Ko honɗum o faala wiide en ɗo? Ko jooni waɗɗo tamattu hewti gayni umra mum on, firti haa gayni watti conci ɗi. Ko fewndo honde o anniyanoyto hajju? Wona fewndo nde o faala o ɓuri moƴƴande mo. Ko ɓuri moƴƴande mo ko ñande 8 donki. So o faala mo waawi anniyaade ñande 5, ma ñande 4, ma ñande 3. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri yiɗeede kon, ko yo accu haa ñande 8. Honno woni dalil mum? O wi ko ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe o seenodunoo ɓen, tawnooɓe kañum addoraano neldaari, yooɓanooki hadiya on. Ɓen ɗon fow o wiino ɓe kala mo yooɓanooki neldaari, yo o firtu ɓay umra on gasi, yo dattino, yo watta mattu. Haa heddi yooɓinooɓe hadiya on ɓen. Jooni non ɓee ɗoo dattinɓe ko fewndo honde ɓe anniyanino hajju? O wi ko ɓay woni ñande 8 donkin ɓe fokkiti yahugol Mina. Ko pellet ko ɓen ɗon waɗi kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawino ko ñande 5 ɓe anniyotono hajju, ma ko ñande 6, ma ko ñande 4, hara ko ɗum ɓurno moƴƴude, pellet ko ɗum ɓe waɗayno ka. Ko ɓe muññori ha ñande jeetati kon, ko ɓay ko ñande jeetati ɓuri moƴƴude. Wa yuhrimu bil hajji min makanihi. O anniyoto hajju ngun ka nokku makko ɗon, alladhi, on nokku, huwa nazilun fihi, kanko ko ɗon o cippi. Ka werde makko ko ɗon o anniyoto hajju ngun. Naawigol o yahay Tan'im dey. O naawigol kadi o yahay ka suudu Kaaba. Sawa'an kana fi Makkata, foti noon ko Makka o cippi o weeri, aw kharijaha, aw kharijiha, ma hara ko yaasi Makka on, har na e nder hurum Makka on o weeroyi, ko ka woɗɗitoyi, wana woɓɓe ko Aziziya weerata, woɓɓe ko Rusayfa, woɓɓe ko Rey Zahir, woɓɓe ko, honno wiyete, Tariq Jidda, nokkeeli woɓɓe ani karay ka ɓe weeroyi toon, no yalti e nder hurum Makka on few. Ko waɗi, takko suudu Kaaba ndun fuu liɓanooma. Jooni ɗon on fuu alaa ka ɗon anndi Shu'abu Amir, ko ɓuri feccere nden jooni liɓaama. Gaanin ga on fof jooni ko heddi ko ɓorde pon on, ka mawaqifu Makka wonno ɗo, ngay mawaqifu Makka liɓanooma. Mawaqifu Hujun. Hay ka otoje ɗe étage ka wanno ka otoje ɗe ƴawayno ɗon, ɗe gaara, hay on parc ɗon liɓanooma. Ko woni tun cuuɗi ɗin dow ɗon kanji ɗin ɗon, ko feeno haa mi accat toon ɗin ɗon hari liɓaaka. Kono ɓorde ɗon heɓi gaanin ga on fof, ko on, ka wonno Masjidil Jaffali, ka Burhanu en darnuno ɗon, ka Guinéen ɓe ɓen weerayno ɗon, ɗum ɗon fof wontino ka asfi makuli. Ko mi acci rowani, ko fof woni no terrain laaɓuɗo, poste goudronama. Taban ko darne, wattete ɗum, ko darnete ɗum. Kono feere ɗo fof ko goudron waɗa e mum. Si tawi yarama telen Jabal Kaaba to ha Hayu Sada, e Jarwal, ha hewtoyi e on no wiyete Ishartu Biban, Ishara wonɗo Biban on. Ɗum ɗon fof munca noon. Kono toon ɓe fuɗɗike darnutude. Bi maana ko mi faala wiide kon, takko ɗon ka o wano weerere ɗon fof liɓanooma. Ko ɗum waɗi jooni woɓɓe obligé fii yo ɓe heɓu kadi ko hoyani ɓe, ko ɓe ɓe hoɗa ka woɗɗi. Tentini faalaɓe heɓude bénéfice buuɓe ara ko jogiiɓe agence ji ɓe. Ɓe bugoyto ha joɓen ka woɗɗi. Awa, ko ɗum waɗi woɓɓe haray ko kharij hurum Makka on woni. Hay si ko ka kharij hurum Makka non on tigi woni, ko ka werde makko ɗon, ko ɗon o anniyoto fi hajju ngu. Wona o wi'ata be joni be o naata e nder hurum Makka so anniyo, ma be o yaha ka suudu Kaaba so anniyo. Ko ɗum o faala en yetade ɗo. O wi aw fi Mina, ma hara ko Mina, si tawi ko Mina o weeroyi, o ani no woodi naɓeteɓe hara ko Mina direct ɓe weerata. Wano menen rowani, ɓawi min ko ligue islamique mondial on, ko invitation maɓɓe mi yaruno. Kamɓe ɓe jogi masjidi Xiif, ka juulirde Xiifa ɗon, ɓe jogi ɗon hôtel, suudu njandu molanandu, no winda no Rabitatu Alamil Islami. Direct ga aéroport, ko ɗon ɓe nawi men, ɓe cippinoyi men. Donc ɗon men weeri, woni otoje no woodi ko ƴetta men, so no waktu be ko ƴetta men adda men Makka. Joni ko ay ka otoje ɗen fof hewta ɗon, ɓay ko otoje laamu, ara no winda, waɗa ɗon, altidira ɗon ɗum maande maɓɓe nden. Non ka police hay ni wo koye feƴƴe, feƴƴe. Ko ɗum laamu ngu fayde ko ittata on tigi toon wo ko metti fi. Ka tawata fof no toon ana, otoje fof dara, "He, ale!" Otoje no luube, no pottine. Ah, kono koye wonkitani ne, "He, onon are, onon, kon hoɓɓe lando, onon feƴƴe, feƴƴe, feƴƴe." Ya on ha hewtoyon ka tande suudu Kaaba si cippo ɗon. Awa, ɗum ɗon le ko an a baki tun. O wi'a tun ko a koɗo makko. Mi ko lando on hewti ko honto haaɗoyta. Hein? Ka nder suudu Kaaba. Wela accutude. Hein? Fo accita haajuji muɗum fi an yo haaju ma yo feewu. Ko ɓitti wo, ko ɓitti, ko embouteillage ɗuuɗi wo, an ko ha hewta. Fof régulte. No ɗuman ni ha. Idan menen wonnoɓe toon ɓen, si tawi meɗen faala, si men faala ma anniyaade, hajju ngun ko tamattu men wanno, ko ɗon, ko Mina, ko ɗon men watta. Ɗon men wi'ata, "Labbayka Allahumma hajja," ko ɗum le men wanno. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Tayyib. O wi, "Wala yadhhab ba'da ihramihi fa yatufu bil bayt." O yahata ɓaawo harmigol ngol yahugol wangoyagol ka suudu Kaaba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyata, o ɗo gorko mawɗo o maaki, rahimahullahu, yo Allah yurme mo, yurme karamokoɓe julɓe moƴƴuɓe ɓen fof. O maaki, "Fa idha kana yawmu tarwiyati," si woni nde ñalande ɗo, ɗum ko ñande jeetati donkin, ahrama, neɗɗo on harminay, fa yaf'alu, o waɗa, kama fa'ala, wano o waɗirno non, indal miqati, ka miqat. Ka miqatu ɓay o hewti ko wi'ano ko yon tigi looto. No yiɗa ka on tigi looto, no yiɗa ka on tigi o urno taho. Non si o waɗa wudel nden e wanar nden, o andiyano e umra on. No waɗirno ton non, ko non kadi o waɗirta ɗon. In sha'a ahrama min Makkata, si mo faala o harmina Makka, wa in sha'a min khariji Makkata, si mo faala o harmina yaasi Makka on. Hada huwa sawab, o wi ko ɗum ɗo woni ko hawrondiri kon, ko ɗum ɗo woni ko fiɗi goonga kon. Wa ashabu nabi sallallahu alaihi wasallama, wondi ɓe nelaaɗo ɓen, innama ahramu, andu ko ɓe harminno kon, kama amarahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, wano nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno ɓe non bil butha, ko nde nokku rewetende butha. Ko quartier go, no wiye al butha, ha joni al batha, batha kono non wiyete. Ɓe jogi ton inkoy go, kono batha on lannaali mutude. Wa sunnatu, sunna on, an yuhrima, ko nde on tigi harminta, min al mawdi'i alladhi huwa nazilun fihi, e nokkure nde o cippi e mum nden ka o weeri ɗon. Wa kadhalika al makkiyu, ko non horɗo Makka, makkiyankejo, yuhrim min ahlihi, kan kadi ko harminta ka ɓeygure makko nde wonɗo ka suudu makko. Suwa o loosu ma o darnu ko ɗon o harminta. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam makirno non, "Man kana manziluhu duna Makkata," mo tawata galle mum ɗen ko gani Makka woni, fa muhilluhu, ewnorde makko harmingol ngol, min ahlihi, ka yimɓe makko ɓen woni ɗon, ka ɓeygure makko nden woni ɗon. Hatta ahlu Makkata, ha yimɓe Makka ɓen, yuhilluna, hiɓe ewno harmingol ngol, min Makkata, Makka ɗon. Intaha haala makko kanko ɗon ka haadi. Wa ba'da al-ihrami, la. Wa qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim o maaki, ɗum ko taalibajo o karamakojo, mo attire yewde fi mo rahimahullah, yo Allah yurmi mo, yurmina karamakoɓe moƴƴuɓe ɓen fof. O maaki, "Falamma kana yawmul khamisi duhan," sanga wonno ñalande alkamisa nden ka walluha, tawajjaha, fewtiti, fokkiti. Hombo, yani ko faandi annabiyyu, ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo fokkiti. Biman ma'ahu, e ɓen ɓe wondi ɓen fof, minal muslimina, immorde e julɓe, ila Mina, ɓe fokkiti Mina. Fa ahrama bil hajji, harminani hajju ngun, man kana, on wonnoɗo, ahalla minhum, dattininoke e maɓɓe. O harmini honto? Min rihalihim, ka werdeji maɓɓe. Ɓen ɓe tawata dattininoke, ɓe wi ɓen ɓen Nela sallallahu alaihi wasallam ma kono mo yoɓaki neldar ndin wo yo firtu, o hatta ka umra on woni ɗo, o firta ɗum ɗo, o watto conci makko ɗiya. Ɓen ɗon waɗnoɓe ɗum ɓen fof, ko honto ɓe harminanno hajju ngun ɓay woni ñande jeetati fokkitama Mina, kaka werdeji maɓɓe. Walam yadkhulu ila al masjidi, ɓe naatano ka juulirde dey, li yuhrimu minhu, fi yo ɓe harminoy ka juulirde ka suudu Kaaba. Bal ahramu, accu kam ɓe harminno, wa Makkatu khalfa zuhurin, tawi Makka no ɓaawo maɓɓe. Ɓe fokkitiri Mina ni, Makka no teren ɓaawo maɓɓe. Hakkunde maɓɓe e Makka no woɗɗondiri, kono ɓay ko ɗon ɓe weeri, fokkitama no yaarugol jooni Mina, ko ɗon ɓe anniyi, ɓe harmini. Ko du ko o woni e haalande en ɗo, ɓay no woodi wiiɓe ko be on tigi yilto ara haa ka suudu Kaaba so anniyo. No woodi ŋatiiɓe ɗum, catiiɓe ɗum, ko ɗum wasi ɓe addi ɗo, ka haala ɗo, haa Ibnu Taymiya inni ko ɗum ɗon woni sawaba on. O anndi holli no woodi lunndiiɓe ɗum few, no woodi karamakoɓe goo wiɓe no, naa ka werde ma anniyotoɗaa ko a yahay ka suudu Kaaba, wangoɗaa haa gayna juula darɗi, no si anniyoɗaa waggol hajju ngu. Hono ɓen ɗon dalil on ɓe woopondira. Intaha haala makko kan, kan kadi ko ɗo woni ko hatti. Wa ba'da al ihram, ɓaawo on tigi harmini, yashtaghilu bit talbiyati, o sohlinay, o hilnoto nootagol ngol, o golliray nootagol ngol. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Allah newna en ko arata hara en wowla e ngol konngol ɗo Makka ton. Guinéen ɓe ɓen fof ɓe Allah newnani. Fa yulabbi, o nooto, inda aqdi l ihrami, saanga fiɓugol harminaango ngon taw. O inna, "Labbayk Allahumma hajjan, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk." Wa yulabbi, o nooto kadi ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon, fi fataratin, e dumunneeji, ka woni seeɗa o, fatarat ko jamu fatra, ka woni seeɗa o, o nooto, ka woni seeɗa o, o nooto. Wa yarfa'u sawtahu bitalbiyati, o towna hito makko ngon noon nootagol ngol, na yo sowndito, ko yo ewno. Ila an yarmiya jamratal aqaba yawmal idi. O noototo ɗon, sowno, sowno o nooto, sowno, sowno o nooto, haa ñande o bugoyi jamararu aqabaru ndun, ñande iidi ɗum ko ñande 10 donki. Andi ñande 8 on o noototo, ñande 9 o noototo. Bimbi 10 on, so iwoyi Mina, to Muzdalifa, hara himo nootade haa o hewta Mina, so o bugike noon jamararu ndun, hara nootagol ngol taƴi few hannde kadi, o ala hannde kadi labbayka Allahumma labbayka. Sinaara o anniyanoyi umra, ma o artoyi hajju goɗɗo goo. Ngal ɗon dewal haray ko ɗon ngal hatti. Summa yakhruju, refto yalta ila Mina, o fokkita Mina. Man kana bi Makkata muhriman yawma tarwiya. Wonɗo tawa ko Makka o harmini, tawa ko ñande 8 kadi. Wal afdalu, ko ɓuri moƴƴude, an yakuna khurujuhu qabla zawali. Ko ɓuri moƴƴude ko yo wonu yaltugol makko Makka ngol fokkita Mina, ko ado nangel liiƴaade e hoore. Fi honɗum? Fa yusalliya biha dhuhra, fi yo juuloy Mina to fana on. Wa baqiyatal awqati, e waqutuji lutti ɗin ɗon ilal fajiri ha fajiri. O juula ɗon fana o, alansara o, futuro o, geeƴe o, subaka o. Wa yabitu laylata tasi'i, o waala jemma 9, jemma 9, ɗum ko 8 no weetude 9. O anndi toujours jemma on, ko ñallal aroyowal ngal je jemma on. O jemma arowo ɗo, o wiyataake Laylatul Ahadi. Ko hanki jemma feƴƴi ɗon wiyete Laylatul Ahadi. O jemma mo fokkitan ɗen ɗo, yo Allah hewtin en mo, ko Laylatul Isnayni o wiyete. Idan jemma 9 on, ko ñande 8 no weetude 9, o waaloya honto? O waala Mina. Li qawli Jabirin radiyallahu anhu, ko fii konngol Jaabiri ngol o maaki, yo Allah weltano mo, o maaki, "Rakiban nabiyyu," nelaaɗo on waɗɗike, sallallahu alayhi wa sallam, yani o faandi ila Mina, fokkutugol Mina. Fa salla biha dhuhra wal asra wal maghriba wal isha'a wal fajra. O juuloy Mina ɗiɗo waktuji fof. Summa makatha qalilan, refti ɓaawo o juuli subaka on, o wonti ɗon seeɗa, hatta tala'ati shamsu, haa naange ƴelliti, nge ƴawi. O wi, "Wa laysa dhalika wajiban, bal sunnatun." O wi, "Ɗum ɗon noon wonaa ko waɗɗi, koko yiɗa." Yani yaltugol Makka, ado naange liiƴaade e hoore ñande 8, yaha juuloya Mina, fana alansara, futuro o geeƴe subaka, wonaa ko waɗɗi. Ko sunna noon. Ko sunna. Wa kadhalika al-ihramu yawma at-tarwiya laysa wajiban. Kono kadi harmingol ngol ñande 8 wonaa ko waɗɗi. Falaw ahram bil hajji qablahu aw ba'dahu jaza dhalika. Si o harminani hajji on ado ñande 8 on, ma ɓaawo ñande 8 on, no dagi. Ñande 9, on tigi harminani hajji mum ñande 9, no dagi. Ɗo andi ɓe Bisawo ɓen sa'i goo, ɓe leetuno. Ko ñande Arafa, e telen wa 10 heures, ñalorma, avion maɓɓe on cippi Jidda. Ɓaawo cippike, kamɓe e donko e maɓɓe kon fof, tawi otoje no habbi ɓe ɗon. Ko direct, ɓe wuri hay na, ɓe tumbano Makka. Ɓe taari no rawo yahowal Taifu ngol. Ɓay ko ton embouteillage woni ala, ko ton ɓe taarori. Ɓe dogini ɓe, ɓe naɓi ɓe kisan Arafa. Kamɓe cawli maɓɓe ɗin fof. Idan, ɓe harmini, ko fewndo nde ɓe harminani hajju ngu, ko ñande 9. Kono hajju maɓɓe ngu bonaali, no dagi. Tayyib. O wi kono sunna on ko ɗum da. O wi wa hadha al mabitu ngol ɗo waalugol bi Minan, Mina, laylata tasi, jemma jeenayi, wa ada'u salawatil khamsi, e tottugol julɗeele ɗen joyi fiha ka Mina toon, sunnatun ko sunna, wa laysa bi wajibin, ɗum na ko waɗɗi. Summa yasiruna, refti ɓe yaha noon, sabahal yawmi tasi, subaka ñande jeenayi, ɓe yaha ba'da tulu'i shamsi, ɓaawo nangen ƴawi, min Mina, ɓe immo Mina, ila Arafata, ɓe yaha Arafa. Wa Arafatu, Arafa noon, kulluha, Arafa fop, mawqifun ka ka darete. Fof no gasa darede. Illa batna Urana, sina ka wiyete batna Urana noon, ngol, nden aynde ɗon, ka yolliti ɗon, ɗon on gasatake darede, ko waɗi ɗon na e nder Arafa jeeya, ɗon ko yaasi Arafa jeeya. Fa fi ayyi makani waqafa al-hajju min sahati Arafata, kala wo e nokku ka hajjowo on dari e nder tandeji Arafa ɗin, e nder tereji Arafa ɗin, no yaaji Arafa on, no yaaji, ajza'ahu, haray yonimo al-wuqufu fihi, daragol ɗon. Innaka ka be ka Guinée en ɓen weeri toon, tun ko sa hewti ka Guinée en ɓen weeri ɗon, awa a weeri ɗon si inni awa a darike Arafa. Sa fala yahay ka Nigérien ɓen woni toon, ma ka Pakistan en ɓen woni toon, ma ka Arabu ɓen woni toon, ma ka Porto ɓen woni toon. Taɓan no senda waɗa tantiji, selon leyɗe ɗen. Leydi be tanti mum. Si tawi kadi ka taraw dariɗa, ɗum kadi na ella. A heɓi ɗowdi lekkun, a sori ɗon. An tun. Ɓay tun ko e nder Arafa on jeeya. Alhamdulillah, a darike Arafa. Wota wontu tun yaasi Arafa on. O wi, "Ma ada mastasnahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa batnu Urana." Si wona ko nelaɗo ittintinnuno kon, ɗulle ko batnu Urana, ko ɗon tun woni daratake. Mo darike ɗon, daragol ɗon yonatamo. Wa gadi buyinat hududu Arafata, gonɗi ɓanginama keeri Arafa ɗin, ɗi ɓanginama bi alamati mandeji wa kitabati e ko winda, tuwaddihu no ɓangina Arafata, ko honɗum woni Arafa, min gayriha e goɗɗum go ko wona Arafa. Joni ɓe waɗi plaque je njane molanaɗe ni. Ɓe fempiri ɗe towi, ha en to ɗe, iɗe, yani towdi majje on ko telen wano troisiéme dal ɗe feppi. Iɓe windi e majje ɗon, ara ɓe windi ɗon, si ko nder Arafa iwruɗa, ɓe winda ɗon nihayatu Arafa. Si ko yaasi to iwruɗa, ɓe windira ngo e sengo to bidayatu Arafa, fuɗɗode Arafa. Sa yalta Arafa, a yi'ay plaque to ɓe inna ko ɗo Arafa hattigoy. Si a yaasi a naatude ɓe inna ka plaque wal ɗo ko ɗo Arafa fuɗɗi, nder ga on woni Arafa. Ɓe takkini ɗum ha huttiti. Ka wonda on ɗa reeni ɗe, ɗa reeni ɗe ni. A andi joni ko nde tumbere ɗo wonde hakkunde ɗe plaque je, haray ko ɗo woni Arafa. Hiɓe windi e bindi haalaji buy, ɓe windi e arabo, ɓe windi e anglais, ɓe windi e nokkel go e français, ɓe windi e ordore nden kadi. Tawi, ɗum ɗo ko wakkilare laamu ngun ton, fii wota yimɓe ɓen ta ɓe faayu, ta hajjuji maɓɓe ɗi bonu. Wallahi, ɓe wakkili fii wota hajju neɗɗo on ta bonu, ta o yoɓu ɗo million ji, million ji o yaha. O waɗoya ko haana wadde ma, o wona ka o haana no wonde. Ko ɗum waɗi ɗum kadi, ɗum e ɗum mum haray, police no jinda tun, e Hayatul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar no ndaara yimɓe ɓen. Est-ce que woɓɓe goo ɗum e ɗum mum, ko ɓe faala yaltugol heña Arafa hara, ɓe ƴoowi araali, ɓe ara e haa ka waadi Urana ɗon, ɓay ko waadi Urana ko ɗon woni yaltirgal ngal. Ɓe ara haa ɗon ɓe jooɗo, ɓe ara tanti mum maɓɓe, ɓe ara e nagge, moɓe, moɓe, ko nder to, nder to, o jaɓay. Woɓɓe kadi ɓa a ndaarata plaque, janngata ala guide, ka heƴi ka ɗowkal ka ɓunni o feƴa tun, jooɗo ɗo, weƴƴita, gato e muɗum jooɗo. Ara naatale Arafa, ɗum kadi ɓe ara ɓe kadi ɓe na naate, ɗo na nder Arafa, naate. Ka yaltugol ngol ɓay yaltataake si naatuma na nge muti, yimɓe ɓen no hawji, khuliqal insanu ajulan, neɗɗo no taga no hawji. Ɗum kadi ɓe ara ɓe baara, laawi ɗin fop, haray oto ji police no baari. Haa ɓe annda fewndike, ko fewndu ɗon laaɗo maako no, awa yo départ. Ɓe itta otoje maɓɓe ɗen. Délégation ji ɗin taw laamuji ɗin e hoɓɓe lamɓe ɓen e korokara ɗum ɗon fof taw ɓen ɗon taw attoyaade. Yanganteɓe ɓen. Ɓen ɗon tawa hurr, sirenji no, wiw, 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 heeda ɗon, nawnuɓe ɓe ambulance ji e ɗuma, ɓen ɗon kadi heeda ɗon. A on tumati, wa ɓe wano yette soɓɓe on tumati, ɓen ɗon kadi ɓe fokkita. Naam, o wi, "Faman kana dakhila al-hududi al-muwaddahati", mo woni e nder ɗi keeri feññinaɗi, ta ko nder ton o wontiri, "fa huwa fi Arafa", haray ko e Arafa o jeeya. "Wa man kana kharijaha", mo woni noon ɓaawo ɗi, "fa yukhsha", haray no hula, "annahu laysa fi Arafa", no hula ta taw harana e nder Arafa on o jeeya. Ndaare konnguli karama ko wattana ila e ɗi ibaraji maɓɓe. O wi, "Fa yukhsha." Ɓe karamokoɓe, yo Allah waɗu barke maɓɓe. Ni ɓe renti. Ɓe serte men joni. On andi ko addi wigol yukhsha, ko ɓay ɗi mandeji wona pellet wonde ko ɗon ko waɗa ijtihad. Inna ha no tanƴina kon laaɗo tindinno ɗon ko telen ɗo. Ɓay nane laaɗo ari fempi ɗen. No wawi hara ɓe fempi wongal, hara e ngal naatiti. Tawa, masalan ngal fempe wano ɗo, tawa Arafa no yahi ha wano ka gare voiture to. Kono selon bindi no ɓe, ko ɓe jokki kon bindi ɗin, kon ɓe faami kon ko wonde ko ɗo. Ko ɗum woni yukhsha. Eh? O wi'ali haray hajju makko ngu boni. So wonti wonali nder majji haray hajju makko ngu boni. C'est ko waɗiraɗo ijtihad. Eh? No wawi goɗɗe go kadi tawa no yalti. Tawa kadi fempa ɗon, Arafa on hewta ɗon seeɗa. Ko golle ɓiɗɗo Adama. Na wahayu, na malaikajo ari inni ɓe awa, ɗo fempe wongal ɗo, ko ɗo hatti. Ɗa kadi ɓay ko ɗon mi waɗi coɓɓude, tawa ɗo no yaho yaha to, ngala no fempoyawa ɗo, ngala ko telen fewno ɗo. Na tout niveau. No laaɗo indikirno non, wona wonde makko no wawi so tawi joni a waɗi compa, a ɗumannike a taari ni ni, hara foppu no feppi. Ko noon kadi hududu Makka kadi ko noon wayi. A tawa e nokku goo, hillo on no ɓatti, nokku goo a yahata hillo on no woɗɗi, nokku goo hillo on tawa ko kilo 3 woni wano kilo 4 woni hakkunde mum e haram o. Nokkel goo tawa kilo 7, nokkel goo tawa kilo 9, nokkel goo tawa ko wano noon. Idan ko ijtihad waɗa. Ko ɗum waɗi o yi haray no hula. Joni no yonti wontir nder ton nani. Fa alal haj, no fawi hajjo on an yata'akkada min dhalika, nde o tentinta ɗum ɗo. O inna pelletti ko e nder Arafa mi woni goy. Wa an yata'arrafa, nde o andinoto ala tilkal hududi, ɗin ɗon keeri. Li yata'akkada, fi yo tentu, yo tentanmo, fellitanmo min wujudihi fi Arafata, wonugol mo e nder Arafa on. Fa iza zalati shamsi, tawi nange nge liiƴike, sallaw dhuhra, ɓe juula fana, wal asra, e alansara qasran, hara ko raɓɓiɗinnugol darɗiɗi ɗiɗi. Wa watta ɗon oɗa. Bi adhanin, noddinandu woturu, wa iqamatayni, e darnanduji ɗiɗi. Noddinandu woturu ɓe noddinanta fana o alansara o. Kono ɓe darnanay fana on, ɓe juula, ɓe salmina darɗe ɗiɗi, ɓe darna alansara on, ɓe juula, ɓe salmina darɗe ɗiɗi. Wa kadhalika, ko noon kadi, yaqsuru aw yuksiru salata arrubaiyata fi Arafata wa Muzdalifata wa Mina. Ko wano noon, neɗɗo on o raɓɓinɗinnay julde nden, jultende nayi. O raɓɓinɗinnay nde ka Arafa e ka Muzdalifa e ka Mina. Ka Arafa e ka Muzdalifa, ko ɗo tun Abu Hanifa inni, o fokkiti yahugol. Ɓe fowtike ha ɓe fokkiti yahugol, taw na ngel liiƴike. Liiƴike hoore, ha watta ɗum hakkunde futuro, hakkunde fana e alansara. Ko on noon tun bonnani Abu Hanifa few. Ɓay ɗon ko holli ko fewndo fana net. O juuli fana on e alansara on. Ɗon Abu Hanifa, yo Allah yurmo, yaafomo, o falju ɗon. Kono noon imo jaɓi kam wonde ka Arafa e ka Muzdalifa, ɗon ɗi hawtete. Fana alansara hawtete ka Arafa, futuro e geƴe hawtete ka Muzdalifa. Kono noon kadi ka Mina, Mina on, waqutuji ɗin hawtetaake, kono ɗi raɓɓinɗinete. Lakin fi Arafata wa Mina wa Muzdalifa, yajma'u wa yaqsiru. O wi ka Arafa e ka Mina, ka Arafa e ka, Ɗo jillindiri. Ka lasli noon, lakin fi Arafata wa Mina wa Muzdalifa yaqsir. Ko woni Arafa e Mina, Muzdalifa, o raɓɓinɗinnay. Wa fi Mina yaqsir wala yajma. Parce que o hawtiɗo joni Mina, ko muskila ko watti Mina no. Wa fi Arafata wa Muzdalifa yajma wa yaqsir. Mina on ɗon ko duwaɗo ittede. Oɗo Mina. Wa fi Mina yaqsir wala yajma. Ka Mina o ɗuytay kono o hawtata. Bal yusalli kulla salatin fi waqtiha. Bal julde kala o juulande fewndo waktu mayre on. Li adami l hajati ila jam'i, sabu haaju ala e hawtugol ɗon ko waɗi hawjaka. Ɗon ko yimɓe no daaki. No nokku goto o andi e Arafa ko yahuɓe ñallore. Ko beru ñallal gotal pet. E Muzdalifa ko beru jemma goto pet. Amma Mina ko balɗe buy. Ɗon ha ton jinahi ɓe hawtita. Ko won noon ɓe newna ɗuytugol, ɓay ko ɓe kontaɓe ko wonɓe hoore laawol. Idan on faami ɗo ko on no reti fiiriten ɗo ka. O Mina wonɗo hakkunde Arafa on e Muzdalifa on ko itteteɗo. O wi, "Thumma ba'da ma yusalli al-hajju adh-dhuhra wal asra qasran." Ɓaawo hajjiyankojo on juuli, fana on e alansara on o raɓɓindini, wa jama'a, o hawti kadi. Wa jama'a taqdimin, o hawti wa jam'a taqdimin, hawti kadi hawtugol attingol ngol fi awwali waqti dhuhri, ka arande waqtu fana. Ɗum ɗo ko ka Arafa, si hajjowo on juuli fana e alansara, o ɗuytiɗi, o hawtitiɗi. Hawtugol ngol ko ƴettugol waqtu sakkitiɗo on, pooɗa mo, ɓanna mo ka waqtu arano, juuli daɗi fewndo waqtu arano on. So waɗi ɗum ɗo, honɗum o haani heedingol ɗon? Yatafarraguna, on tumati, ani kamɓe hajjiyankoɓe si ɓe waɗi ɗum ɗo, yatafarraguna, ɓe weddoto hande kadi liddu'a e fi du'agol, wa tadarru'i e lorrinkinnagol, wal ibtihali e yankinagol toro ila Allahi faade ka Allah Ta'ala o towi. Haray yoɓe wonu joni ko ɗum ɗon ɓe hilni. Tafarraga ko wontu wonangol hunde wotere ɗum ɗon tun, hara jillindiral e goɗɗum ngol. Kaɓe gayni juurgol fana on e alansara on ɓe hawtiti fewndo fana. Ɓorde ɗon heɓi nange mutugol. Ko hino golle maɓɓe ɗen ko toragol Allah, yankinanomo e ibtihal fu, ibtihal e du'a ko gotum. Ko du'a wonduɗo e gonɗi, wonduɗo e sunu, wonduɗo e mapare, ɗum wiyete ibtihal. Ko ɗum sendinmo hakkunde kanko e du'a. Du'a no wawi, ko du'a tun ko goɗɗo wonɗa e waɗande du'a. Maɗa du'a de kono fayda ɓernde maɗa ala e du'a o, a mapora ha, ko woni a faala ɓeydade seeɗa. Amma ibtihal, ko hara tigon hewti ittu ka yitere. Wa hum, tawa kamɓe ɗo, fi manasilihim, ɓe ka place ji maɓɓe, ka cipporɗe maɓɓe, min Arafata ka Arafa. Na ɓe iwɗon ɓe yaha ka Jabalu Rahma. Woɓɓe haɓɓito ko ɓe yaha ƴawoya ka Jabalu Rahma, ɓe yamiraka ɗum. Place ji ka tente ji maɓɓe, ko ɗon ɓe wonta ɓe waɗa ɗi du'aji ɗo. Wala yalzamuhum, waɗɗaki ɓe an yadhabu nde ɓe yahata ila Jabali Rahmati, kum pellum, wiyete kum pellum yurmede. Wala yalzamu, waɗɗaki ɓe kadi an yarahu nde ɓe yi'ata kum, aw yushahidu ma ɓe hayno kum, ɓe seedo kum, hino kum to, ko wiyete Jabalu Rahma. Hari men yi'ali. Awa non on waɗali hay hunde. Ɓe naɓa non yi'uɗon Jabalu Rahma. I menen, ku sasi ɓe tun men wondi menen, ɓe haaja kay ɗum kori. Awa non, on mi anda ko no hajju ɗon. Menen min yawno min ƴawi dow ton, min tiiri photoji, min ƴawi hoore gelooɗi, min tiiri. Hey, daari ɗo, hey, daari. Ay, ko kun ɗum ɗum wiyete, ay, yarini ngal doosal ɗa. Ko ngal doosal ko Jibril darni ngal. Hajiyanko nani, mo jooɗi ke nani hajiyankoɓe ɓe anda, hara ko nde wotere pat ɓe yahi hajju. Ɓe jannga kadi ɓe anda e hunde. Mo nani ɓe no fillo fi hajju. Si tawi ko anduɗo toon a jala ha aniɗa e hoore maɗa. Idan waɗɗaki ɓe yahugol yi'oya toon, kono on taway Yimɓe yahay toon majjoya, woɓɓe ɗaɓɓite haa ronke, woɓɓe na balɗe tati hara yiitaaka. Wallahi, no woodi ɓe min yangotata balɗe tati hara ɓe yiitaaka few. Mina arte, wonde ko nde Mina no iwe toon, si ɓe yiite. Wonde ko Makka direct ɓe hokkititta ɓe, hoccooɓe majju ɓen hokkite ɓe naɓe Makka direct. Ko tuma ɓe hewte wonde ɓe anndi to eno werde nden. Gardien jo nodda ina, "E, docteur, hajjiyankojo mon ngo no ardi ga?" La ilaha illa kadi. Be men immoɗo men déplacé kadi taxi men yaha toon. Ko muraadi. O ɗum ɗo fof o wina ko waɗɗi. "Wala yastaqbilunahu hala du'ai", wota ɓe fewtu kadi kum pellum, fewndo ka ɓe du'oto ɗon. "Wa innama yastaqbiluna al-Ka'bata al-musharrafata", anndu ko yo ɓe fewtu Kaaba teddinaaɗo on. Si on tigi fewti kun, si ko telen ga, on tigi wontiri haray o hucci suudu Kaaba non. "Wa yanbaghi", no haani, "an yajtahida fi du'a", nde neɗɗo on tinnoto fi waɗugol du'a on, "wa tadarru", e lorrinkinagol ka Allah, "wa tawbati", e tuubugol, "fi hadha al-mawqif al-azim", e oɗo, nde ɗo darande mawnde. "Wa yastamirra", o duumo, "fi dhalika", e ɗum ɗo. "Wa sawa'an", foti non, "da'a rakiban", o du'i himo waɗɗi, mo ƴawi ka hoore oto makko, ma ka moto makko, ma ka puccu makko, aw mashiyan, ma hara himo yahude, aw waqifan, ma hara himo dari, aw jalisan, ma hara himo jooɗi, aw muttaji'an, ma himo waali. Ala ayyi halin kana, e alhaali wono o wayi, yotoro tun Allah. "Wa yakhtaru al adiyata al waridata", yo suɓo du'aaji jolɗi ɗin iwi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo du'orno ɗin. Wattugol batte Nelaaɗo, batte karaho makko kon, he ɗum no moƴƴi. "Wal jawami", e du'aaji tawata konnguɗi no mooɓindiri ko ɗaɓɓa kon fof. Haane lintugol, Allah okkoran otowal, Allah okkoran étage, Allah okkoran debbo, Allah okkoran ɓiɓɓe, Allah okkoran ɗum ɗo. Sa wi, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inni as'aluka khayray dunya wal akhirah." Mi, Allah, mi tori ma moƴƴereeji aduna ɗin e laakhara ɗin. Ko honɗum lutti ɗon kadi? Kono a taway ko be on tigi o linta ɗon gootum, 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 haa si goɗɗo okkorima ɗo jooni jawdi. Si a lintaali ɗon haa haray a wi tun yo Allah okkoron moƴƴereeji ɗin aduna e laakhara. Allah okkoron faaleeji mon dagiiɗi ɗin fof. A hatti ɗon tun. He, o neeɓay okkoraali ma hannde kadi. Ah, mi okkori ma hay o du'aaki. Woni hay ɗum haaju makko. Ha, kono men huwondiray. Annda si kanko ɓiiri lakkere haade heɓi. Ɗaɓɓutugol konnguɗi mooɓindirɗi ɗin, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Afdalu du'aa'i", ko ɓuri moƴƴude e du'aaji ɗin fof, du'aa'u yawmi Arafa, ko du'a ɗon ñande Arafa. "Wa afdalu ma qultu", ko ɓuri moƴƴude ko mi wowli kon min, ana, min, wan nabiyyuna, e annabaaɓe ɓen, min qabli, attiiɓe lan ɓen, konngol ngol ɓurngol moƴƴude ngol mi wi'i, min e annabaaɓe attiiɓe lan ɓen, ko wi'ugol, "La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." He, moodi. Ɗum ɗo juuta. Ngol ɗo konngol ɓuri moƴƴude kala konngol ngol ɓiɗɗo Aadama tutti. Idan tama o wedditoyngol konngol ɗo ka. "Wa yastamirru fil baqa'i bi Arafata", yo duumo heddagol Arafa ɗon. "Wa du'a", e toragol ngol, "ila ghurubi shamsi", haa naange muta. "Wala yajuzu lahu", daganaaki mo, "an yansarifa", nde o yaltata, "minha", Arafa, o yaha "qabla ghurubi shamsi", ko adi naange mutugol. "Fa in insarafa minha qabla al-ghurubi", si o yaltiile, o acci Arafa on ɗon adi naange mutugol, "wajaba alayhi ruju'u", haray no waɗɗi mo yo yiltito kadi fay ngo hoota Arafa, o naata Arafa ton. "Li yabqa fiha", fii yo heddo ka Arafa ton, "ila al-ghurubi", haa naange muta. "Fa in lam yarji", so o yiltitaaki non, "wajaba alayhi damu", haray waɗɗike mo e hibbugol ƴiiƴam. Haray no waɗɗi mo yo hirsu dammol. "Li tarkihi l-wajiba", sabu accugol mo ko waɗɗi kon, o waɗaali ko waɗɗi. "Waddamu", ko wiyetee ƴiiƴam ɗan ɗon, "dhabhu shatin", ko hirsugol dammol. "Yuwazzi'uha", o senndita teewu dammol kol, "alal masakini", e hoore miskinɓe ɓen, "fil haram", wonɓe ka haram Makka ɓen. "Aw subu'a baqaratin", ma jeeɗaɓal nagge. "Aw subu'a badanatin", ma jeeɗaɓal ngelooba. Imma o hirsa dammol, ma o hawtita e woɓɓe sifa ko waɗi kon ɓe njeɗɗo, ɓe hawta ɓe sooda nagge ɓe hirsa. Anndi ɗon ko jeɗɗaɓal ngal, o ɗumanni, jeɗɗaɓal nagge ma jeɗɗaɓal ngelooba no fota e dammol. Ko o heɓi ɗon e mum, o so heɓi ɓe o kafida, haa ɓe wona ɓe jeɗɗo, ɓe hirsa ngelooba ma nagge, ɗum ɗon no yona. Sina ɗum haray ko hirsu dammol. Wa waqtul wuqufi, waqtu daragol Arafa on yabda o fuɗɗoto bi zawali shamsi, ka nange liiƴoto ɗon ka hoore, yawma Arafata, ñande Arafa. Ala sahih ko ɗum ɓuri sellude konnguɗi karama koɓɓe. Wa yastamiru ɗum ɗon noon duumoto kontinay ila tulu'il fajri, haa fajri ɗin feera, laylatal ashiri, jemma 10. Ay jemma. Faman waqafa nahara, mo darike ñalorma, wajaba alayhi al-baqa'u, haray no waɗɗimo heddagol ila al-ghurubi, haa nange muta. Wa man waqafa laylan, mo darike jemma, ajza'ahu, ɗum yonaymo, walaw lahadatan, hay si ko maƴango yitere. Si tawi ko jemma on tigi o hewtiroyi, o hewtugol Makka, koye minuit o hewti Makka. Ñande Arafa, weetay julde. O immi kadi o yahi, o daroy koye Arafa 30 minutes. Ka jemma ɗon. O arti Muzdalifa, o arti Mina, hajju makko timmi. Si ko ñalorma o yahi, ko be jemma hun tawamo toon seeɗa. Ko ɗum wasi o yalta, sina to wona nge muti. O wili qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam, maako Nabi sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Man adraka Arafatin bi laylin," mo hewti Arafa jemma, "faqad adraka al-hajja," haray o hewti hajju ngun goy. Wa hukmul wuqufi bi Arafa, ñaawore daragol Arafa on, annahu, wonde daragol ngol ɗon ruknun ko tugalal, min arkanil hajji, immorde tugale hajju andare ɗen nayi. Bal accu, huwa a'zamu arkanil hajji, ko ɗum ɗon ɓuri mawnude e tugale hajju ɗen, luttude ɗen fuu. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo ko o maaki, "Al hajju Arafa." Ko wiyete hajju kon ko Arafa, daragol Arafa. Wa makanul wuqufi, nokku ka darete ɗon, huwa Arafatu bi kamili misahatiha, ko Arafa on fof e dendanangal terenji mum ɗin fof, tumbe mum ɗen fof, al muhaddadati, happaɗi ɗin, dottaɗi ɗin, waɗaɗi keeri ɗin. Faman waqafa kharijaha, mo darike yaasi Arafa, lam yasihha wuqufu, haray daragol makko ngol sellali. Waffaqa Allahu al-jami'a, yo Allah hawrindin fop yimɓe julɓe ɓen fof, lima yuhibbuhu wa yardahu, ko o yiɗi o yarli kon, min al a'mali, immorde e golleji, wal aqwali, e konnguɗi. Innahu, no kanko Allah, sami'un mujib, ko o nanowo kadi ko o jabotoɗo du'a. Yo Allah jaɓu du'a men on, o arsika en daragol Arafa laawi buy, o jaɓana en kadi ko dari ɗen ton kon. E ɓe yahali ɓen, yo Allah newnan ɓe yaha. Yawɓe ɓen kadi, yo Allah newnan ɓe yahito kadi, ɓe yahito, ɓe yahito. Yo Allah okkoɗen hajju jaɓaɗo, ngu tawata joddi mum ɗin ko aljanna. Yo jaɓan en dewe men ɗen fuu, o waɗa dewe men ɗen fuu ka suuɗi ka tawata Iblisa yiyataɗe ha bonna ɗe, o yoɓa en aljanna. Nabi ɗen ɗo, woɓɓe no Imamu Matu o ɓaare fi mawɗu ɗo no ɗumanni haray yo macca torol ngal ɗon landal yani. Na? Imam Ibrahima ɗo. Landal. Fi mawɗu ɗo, tawi ko ngal ɗon ɗum yani, ba tan o ñaami. Mawludo on? Ah, ene ɗe hewti. Ah. Ah, woɓɓe landi ɗo fi mawludo on, hay so tawi ko ngal landal ɗon tun heɓuɗen feere, nde wonno waktu on o muutoyke. Mawludu, mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wurnutugol jemma, wi'aɗo ko on jemma ɗon nelaɗo jibinano e muɗum, wurnitiramo dewal wo dewal, hay nokku ala ka ɗum yamira e sharia Allah on, ka selli ton. Miɗo andi noon, ɗum ɗon koko ngalɗinta yimɓe bus julɓe. Ha no gasa woɓɓe tuuma wowlude ɗum on ɓe inna, "O ɗo kan yiɗa nelaɗo." O inna kanko wurtugol mawludu nelaɗo, mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam ɗum yamiraka. Awa enen en tawama zamanu. Ko pellet, wallahi yamiraka. Nelaɗo yamirali yen wurnutu on jemma, yen waɗu mawludu. Sahabaɓe nelaɗo waɗano ɗum, tabi'ina en waɗano ɗum, tabi'i tabi'ina en waɗano ɗum. Almamiɓe nayo non, Abu Hanifa wo, Maliki wo, Shafi'i wo, Ahmadu wo, ɓen waɗano ɗum. Ɗum waɗanoka ha timmi duuɓi 400 fatagol nelaɗo. Wonnoɓe hakkunde ɗon ɓen fof waɗano ɗum. Alaa wawɗo addude kadi dalil wonde ɓen wanno ɗum. E Nelaaɗo maaki noon ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude mofte makko ɗen fof. Si ɓurɓe moƴƴude ɓen waɗaali huunde, ko fii honɗum an jaasuɗo on waɗanta nden huunde? Tanƴinde si ɗum no moƴƴuno, Nelaaɗo yamirtaano en waɗ ɗum. Sahaabaaɓe wattaano ɗum. Tanƴinde hiɓe yiɗi Nelaaɗo ɓuri ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, yeeyuɓe wonkiiji mum e jawle muɗum, fii yo Nelaaɗo yo daɗu. Annditee ko ɓe geri ka Gazwatu Badr, Gazwatu Uhud, Gazwatu Ahzab. Hein? Ko ɓe waɗi Yarmuk, ko ɓe waɗi Gadisiya. Hareeji ko ɓe waɗi. Teemeɗɗe, teemeɗɗe ware yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sabu makko. Ɓe no añi Nelaaɗo. Enen ko ɗayne wonde. Enen ko giggol ñama kala. Almi mawludu. Ko honto ɗum fuɗɗi? Ko Misra ɗo ɗum fuɗɗi. Honɓe fuɗɗi ɗum? Ko Shi'aaɓe wiyeteeɓe Fatimiyuuna en. Dawlal Fatimiyya ɓaawo on darike Misra ɗo, ko ɓen sinci ɗum. Lasli sincugol ngol ko siinirayaagal wongal hakkunde diinaaji ɗin. Ay siinirayaagal alaa ka alaa, no ka njulaaɓe ɓen, no ka nokkel ɗin fof. Ko tawde hari Misra ɗon, chrétien ɓen no ɗuuɗi ɗon. Jooni noon si hewti 24, girdi girdiire nden no iwra ka asama, no iwra ka leydi. Haray ko ɗum fof hilni. Ɗum metti julɓe goo ɓe inni moden. Ɓe ko fii o nelaaɗo mum Iisaa, ko ɗum ɓe woni e gidi gidinanaade ɗo. Est-ce que Iisaa no ɓuri Muhammad? Ɓe inni Iisaa ɓuraa Muhammad. Ɓe inni enen kadi fii jibinegol makko ngol, enen kadi gidi gidinnoɗen. Wurniten ɗum. Anndi ka annuye ko annuye moƴƴo, kono annda diina wonaa feere nden tun ƴettirte. Almuhim, ɓe fuɗɗori taho, si on jemma hewti, yimɓe moɓondira waɗa sadakaaji, ɓe jannga jikkuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam, Shamailu Annabawiyya. Jikkuuji makko ɗin, ko ni o wawno, mo suusno reedu, ko o dokko nun, ko o muññinooɗo, ko o wannooɗo ni, ko o wannooɗo ni, ɓe ɓure makko ɗen e jikkuuji makko ɗin. Kono muraadu ndun ɓeydori, yaari non, yaari non, haa ko annduɗen naati ton kon fof naati. Eɗen anndi piiji buy naati nder ton jooni. Kono ka haqiiqa, karamokooɓe ɓen no winndi wonde mawluudu ko huunde sincaande nde alaano ka lislaamu few. Goɗɗo no wi'e Atartushi, ko maalikiyankeejo kummaluujo. Neeɓuɗo noon kadi, puisque hebbi tun o faati ɓuri duuɓi 600. O anndi ko neeɓuɗo ka. Kono kan kadi o tawno mawluudu no waɗeede. Mo winndi deftere waɗi rad. Ko maalikiyankoojo mo waɗi Arrisala Sharhu, alaa waɓɓe Arrisala Sharhu ɓen fof hewti sharhu yaajuɗo, timmuɗo, hewti on sharhu makko. On mo wallifi deftere, ɓangini fii wonde mawluudu ko bidi'a. Alaa ko o acci ɗon. Nden no foti julɗo fof henndo nde jannga nde seeɗa. O annda, wonaa wi'ugol awa ko wahhabiyankooɓe, ko madrasaaɓe arɓe hanki ɗo woni e wi'ugol mawluudu ko bidi'a. Ɗum wonanooma ada duuɓi 800 wonde mawluudu ko bidi'a. Kono ka ñaamu ñaamuuji ɗin woni tun bidi'aaji ɗin, toujours hiɗi jogii ñolu, hiɗi jogii engrais, ko ƴufinta ɗi, ɗuɗɗina ɗi. Puisque woɓɓe no jogii intérêt ji e muɗum, no defanda ɗin intérêt ji, awa ɓe waɗa kadi ɓe wowla ɓure, ɓure ko heɓoto e ɗum, mo wurniti on jemma, o heɓay baraaji, mi annda ko guluuji, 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 haray ɓanndu makko harmi yiite, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haalaaji ɗi alaa dalil, hay nokku, so a lanndike mo honto cippuɗaa, ayno, he, menen, men nani no ceernooɓe goo no maaka ɗum. Menen waliyaaɓe nokku kaari, men nanno hari meɗen toolode maɓɓe, nokku kaari ko ɗum ɓe maakuno. Yanni ɓe adunu dalil. Diina kan ko dalil. Yimɓe no hittini fii mum, no kumbina fii mum, waɗa no ko officiel. No dogeede fii mum, ɗumaneede. Kono min, ka amen, miɗo maanditi ko honde mawluudu ari. Seede wonaa nde makko ko neeɓi koy. Ɗum hewti Fuuta. Min miɗo anndi, miɗo hecci mawluudu ka amen. Menen ko Laylatul Qadri men annduno. Ko woɓɓe goo arnooɓe ɗon, araynooɓe jaarayɓe. Awa, ɓe inni wo kamɓe, o mawludu kadi ɗo no moƴƴi, saykuɓe goo kadi aroy ɗon rewi ɗon, ɓen kadi ɓe sembini ɗum. Awa, mawɓe ɓen ƴettiri ɗum ni, ɓe wowli ɗum ɓure buy, mi naande ma ɓe yejjiti. Na maando am majja, miɗo anditi fow. Ko ɓe wowlunoo kon, ayno ɓe, ko ɓe ɓorninoo kon, fewndo ni miɗo anditi ɗum. Ɓe wowli ɓure ko woni e muɗum, mawɓe wi iskin. Mo jannga ko ɗum ɗon jaaboto jannguɗo. Iskin. Wona wiigol enen karma ko en ko honto cippuɗon ɗum, ko honto ɗum windi. Haray ka raɓɓiɗi toon tigi on mawludu on. Tan mo wo tampina hoore muɗum fi mawludu. Ta en rewir Allah no Nelaaɗo yamira en. Yiɗugol Nelaaɗo, wona waggol mawludu tun. O yahay woɓɓe ne ƴetta ɗo kiikiiɗe kecco. Jaara haa weeta. Manta Nelaaɗo haa weeta. Ƴetta bimbi ɗon. Lundoo mo ka dewe haa kiikiiɗe. Ɗum ko yiɗugol Nelaaɗo no? Na ɗum woni yiɗugol Nelaaɗo. Yiɗugol Nelaaɗo, a yiɗay mo ka ɓernde maaɗa. Ñentinaa mo ka dewe maaɗa. Hara kala ko watta e dewal, ay wi, "Accu haa mi annda tawa ko honno Nelaaɗo waɗirnoo ngal dewal ɗo." Ay ko kanko woni almaami an, ko kanko woni karamoko an, ko kanko woni ñentinteeɗo an, ko kanko nulaa e an. Ko ɗum woni yiɗugol Nelaaɗo. Na waccugol mo tun manta mo, kono tawa ɗen jikkuuji ɗi mantuɗaa ɗon, mantirɗaa Nelaaɗo, hay gooto jikku a mara. Ɗi fop. Hay gooto. Nelaaɗo ko muññinooɗo, an a muññaaki. Nelaaɗo ko dokko, an a hokkataa few. Nelaaɗo ko anani an ɗum, ho ala. Ɗum ko yiɗugol Nelaaɗo non. Tigi on ka raɓɓiɗi ton haray, fota en tampin hoore meɗen e fii mawludu. Mawludu on haray ko huunde sincaande. Ɓaawo Nelaaɗo feƴƴugol duuɓi duuɓi non. Yo Allah hawnin e sawaba. Anndaa si tawi on dartuɗo ɓa tan. Darɗen ɗo, darɗen ɗo. Woɓɓe lanndino fii waɗugol anniversaire hoore mum. Waɗugol anniversaire fii hoore muɗum dagaaki, ko bid'a few. Ɗum ko aadaaji porto. Nelaaɗo maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum." Mo nanndintini ke yimɓe, haray ko e maɓɓe o jeya. Enen, ko jannguɗen siira kon fof, haa hannde ko honde nanɗen yimɓe no waɗani e Aboubacry anniversaire, ma Omar, ma Ousmane, ma Ali, ma Talha, ma Zubair, ma Abdourahmane bun Auf, ɓen weltinaaɓe naata e aljanna hiɓe wuuri. Si tawi no fotno e waɗde anniversaire, haray ko ɓen ka. En yii kadi ɓen no waɗani ɓiɓɓe mum anniversaire. Moden ɓen ɗon yoni ko ñentineye. Haray woɓɓe no tori du'a no, ɓe, mo ɓe haajuji mum nawlira, ɓe faalaaɓe diine ko wayi ko wano ɗum jogaaɓe. Naam. E alhaaliji.